Yo, yo ma o ka Firawna ɓen law ko lewru ɗum firi. Ayi. Ɓe laamiɓe an non ɗo, tawi ɓe tunindini ndi laari ɗin tendi Baal, c'est pas du hasard. Ko parce que déjà ko ɗiɗo woni jogindiri Annabi Isa e Nelaɗo Muhammad. Wala e ɗuma, e jeeji bus kadi. Voilà. Nden na Muhammad ko Muhammadi on. Muhammadi. Maaɗum Muhammadu. Ko gootum ɗum, ko Muhamma on. Andi portoɓe inna Hamma. Voilà. Jooni non ko woɗɗintinugol yimɓe ɓen ɗin piiji ɗon. Ko ɗum si ɓe dari e tuuningol en na Baal no wanni ko Baal wona reweede warugol paykoy. Non, non, non. En fait, ka Baal, ka dewal Baal tigi tigi hina warugol boobo few. Ko fodugol mo Baal. Hina warugol mo. Hina on sacrifice ko ɓe andi harfeere sacrifice nde nanoro nokke, façon ji. Ayi, innugol oɗo mi fodii mo. Mi fodii mo Allah, par exemple, wano ka Annabi, wano ka Mariama. Andi nene Mariama, atiiɗo makko ngo fodu mo Allah. Ko on wonno Mariama. Parce que nene Mariama, nene Annabi Isa, Mariama, ko nene mum, yani pati Annabi Isa, torino Allah yo heɓu ɓiɗɗo mo fodata Allah. On ɓiɗɗo woni jiwo, woni Mariama. Mariama o fodi mo Allah, ko ɗum woni Baal on. Yani ko Baal on. Oɗon ko kala huunde, woni ko ɓiɗɗo, woni ko ɗum normalement sa wano, par exemple, sa gollini premier salaire ma on, hiɗa dowa mo fodude e Allah. Yani okkora premier salaire ma on waɗa mo sadaka complètement. Siɗa heɓi feere. Premier salaire ma on waɗa mo sadaka complètement. En fait, kala ko watta, premier huunde sakko nde fop. Sa heɓani ɗum feere quoi. Premier huunde heɓuɗa nden sakko nde. Ko arta yeeso kon ɓurta hentaade. On faami? En fait, ko hikmaaji ɗi mawɓe men waɗayno law. Kono jooni en majjiraama ɗen gannde ko en fait. Si ko waare, sa wayi ɗo premier ɗum hannde nen, to hannde maa nde sakkoɗaa nde. On faami? Ko gannde ɗe mawɓe men annduno ko en fait, ko science ji honno anno yaarata. Ina affaire mbilehu, ko hanno anno yaarata, honno anno non tafori, didori quoi. Voilà, sa faami no anno didori, annda honno naɓidira e anna on, no heɓira ko faalaɗa kon sans problème. Mais ko ɗen gannde ɗon, laamiiɓe anno kamɓe ɓe jogiiɗe. Mais ɓe faalaaka luttuɓe ɓen annda fii majje, parce que si luttuɓe ɓen anndi fii majje, fof fotay. E helle kamɓe ɓe eɓɓa fotugol e jamaa on. Donc voilà, si ɓe hayni ke Allah ɗo, ɓe yii marɗo ɗen gannde on, ɓe nodda mo, ɓe na an on ko enen on. An on a fotta e ɓe ɗa, jooni artawta min. Kono ɓe woni recrutirta, ko nan ton ɗo franc-maçonnerie e ɗuma. Ko kamɓe, si ɓe yima ɗo jooni ɗa mari hakkil, ɓe ara ɓe ɓatto ma, kamɓe tigi ɓatto ma, ɓe na, "An on ko enen on." Faami, artawta men ga. Voilà. Ita en buɓɓundir enen on, parce que enen on ko en yimɓe fayareɓe. En anndi piiji ɗi. Oyi, kamɓe ko non, koye groupe ko nan ton ɗo franc-maçonnerie e wuro wara, ko non ɓe moɓɓundirirta. Voilà. Donc, so yiɗo anndi jama no manipulede tellement kono no wawi tuwa si ko soggere ka fewtinira wono yawde ɗo. Joni yimɓe bandiji ɗin tigi no yaltinde dossier ji inna ko men bandiji. Hono ɗum nanori? Voilà. Ina ko woni e fal, ina e fal jande piiji ɗi woni e yaltude. Kamɓe tigi woni e jooɗaade na men yaltini dossier ji ko men waɗi ko. Si ene sukkude si ɓe faalno ka yaltinde, ɓe wawatano jooɗaade na ɓe yaltinta. Kono ɓe tuuninde innde Baal nden, parce que ko justement ko ɗum ɓe faala, ɓe faala e woɗɗintinde ɗen gannde ɗon. Voilà, parce que ka naatude e miijitagol e ɗin niveau ji ɗo wo, en fuɗɗo jooni artude e piiji ɗin tigiri. Andi toujours, si ɓe faalama woɗɗitinde ma goɗɗum, gaño, si no faalama woɗɗitinde ma goɗɗum, o tuuninay ɗum tigiri. Ano awa boobo ni. Fiya si a faalaka boobo mema goɗɗum, anay, "Ah, beppe, beppe, tuuni, tuuni, woɗɗintin." Fii yo woɗɗito ko tuuni kon. Awa, fewndo ni ni, ka anda ɗo, ko ko woni yalte ɗi réseau ji fop. Ɓe na wuyi ko Baal, ko Baal, ko Baal, waɗi ɗum. Wonɓe yaltinde ɓen tigiri, koko woni ɓe e ñaawude kamɓe tigiri, en fait. Donc, ça veut dire que normalement, ɓe dona miijitaade. Kono Donald Trump men signirta fii yo kaydeeji yaltu, har ɗin kaydeeji kanko tigi noon mo nangi nder ton. Non, mara sens. Ça veut dire que yimɓe bonnuɓe ɓen tigi wona yaltinde ɗeri inna meɗen bonni. Ayi, ko parce que ɓe faala tuuninde huunde nde tata nde ɓe faalaaka anna on fewta nden huunde ɗon. Voilà, parce que piiji ɗin, ko ɓe jogori jama on, ko ignorance on. C'est-à-dire que jama on no ɗaani, no ignorance. Jooni noon, nde neno jama on no ɗaani. C'est-à-dire que no woodi gannde ɗe kamɓe laamiiɓe ɓen ɓe woni e gollitirde, ɓe faalaaka jama luttuɗo on faama ɗen gannde ɗon. Parce que si watti gollitirde gannde goote, hay gooto ɓurta oya. Hara en foti. Ko sendi yimɓe ɓen ko façon gannde ko woni e gollitirde kon. Ko ɗum hay Fuuta quand même. Ko ɗum karamokooɓe ɓen waɗayno. Gannde maɓɓe goo, ɓe jonnata mo ɓe. Haray ɓe anndi. Kono ay so tawi paykun, kun ɗo paykun hino motivi, hino faala janngude, ɓe yettaako mo, parce que ɓe anndi. So tawi nde ɓeynguure no ɓurtidde nde ɗa ɓeynguure, ko gannde ɗen en fait. Ko gannde ɗe e oɗa jogii ɗen, oɗa jogaaki ɗe. Ko gannde ɗen sertini ɓe. Voilà. Jooni noon ɓe laamiiɓe waɗno, c'est ça le truc. Faamu ngu ɓe mari anna on ngun, ko ngun faamu ɗon woni ɓe faalaaka jamaa ɗon heɓa ngun. Donc ɗum ɓe woni e woɗɗintinde yimɓe ɓen. Ɗen type de gannde ɗon. Ɗum de ɓe ina ɗo Baal, Baal, en fait, Baal.